batterie majunooɓe Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni endam. One combino dami, one combino dami, hey hey, one combino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urang-urang musdam dergale, ada tonye, ada yene, ada ude, ada fie, dia pasti mani. Itu suka habe. Sera de mono, kono dole jeli sernive. Wota wadam ne, biddi dam wota wadam ne. Bingel nena, wada wadam ne. Jeew ko an gondo yeyde setanagal ma bida adda kaccade nder suudam. Adan ko holdum jaltidde an e plateau pana xam la xarande wa jungam ngo. Wala nani ko wali ko. Moy. Jeew. O haali gom. Jeew ko haalama ko ɗum gogo naw kaccade Tampere gili ari, oh oh, tampere gili hoini kam. Fasiraɓe nanjala, oh oh, on debbo. Ada urang-urang. Amadou he mbeɗa molenima Allah hoto wiyam jeew ko banma kewi Amadou ko takma jasse Amadou an ko takma wonde neɗɗo bon Amadou min metti ɗo gondumi e galle he Amadou ko an wawi ɗum fawdemi jeew hon pawruma met mi ko pawruma met an fawma metti ka kiitaɗo ɗum fawma metti Fatima, aliti tan ta ham do kafina ya bare horum de musa. Si ko ɗum deglem ɗo joni pami ɗo joni bidigi o pami yam sori kassali mi kasso adi ɗum kew sofi ko ɗum yiɗim adnam ɗo kam ñamde mbiɗa addamma ɗo to ɗaɓanma Allah ɓona comcuma ƴewno mbaɗani machallah ni tan jiɗim toi t'es toujours comme ça et puis aussi t'es une femme forte te kadi min ko mbiyam Saria ya dow so jafina Abdourahmane hankadi wonta ɗi juuɗe ma kadi par ce que neɗɗo so yafinama yarol jomum andi ko neɗɗo ko waɗi ko alfa mo ala ere te ana bonan no Fatima, min ko ɗum ɗon cinnomi ganda. Worɓe ɓe gandi tan ko koye mabɓe. Ñande fof eɓe mbaɗa erreur aji ɓe ngara enen rewɓe ɓe jaafoɗen. Pour que enen se mbaɗi te min ko mbaɗmi ko wona erreur. Mi waɗimi expliqué ham tampi. Ko fawrete dow nguuram ko holto fayi ɗum. On fawoyam fijirde mum waɗani. non mais ngandi a waɗani andi o tikku rek rafi o no adde makko rek e cellal ngal no adde makko oro sukogol ko naade nder galle tan o famani tan han Amadou an no keɓirta leɗɗe jaaha aɗa mofti ko moftita a wowa yarde walla ndufa Amadou ko mofta e leɗɗe ha no wujjite ha Amadou kanɗe kinoɗa ha Abdourahmane heɓta e leɗɗe ɗe Amadou la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Amadou an hanma wonde neɗɗo jeew min ɓuri yo an Abdourahmane heɓ leɗɗe ko Boukary waɗimi ɗum min ɓuri an yo Abdourahmane heɓ leɗɗe ɗe an wallam an jasɗo mbiya Boukary waɗi ɗum an Boukary ɓuurma ƴoƴde wonno ka kangal ka mongal jiwmta loonde woto yennam noon andi ko gandintumami wona Abdourahmane heɓti leɗɗe ɗe omono dahmito e debbo ma tok Allah poussé hunduko ma an haalta ko boñe Allah e balɗe jeew wona ka kuɗaɗo an a wawi tek ne an kuɗaɗa jas an ɓurimi jas fatmi an ɓurimi min wona lappata ka jeew jalti en ka bonɗo yaare min lappata jeew min min tay
beaucoup d'attention. Hey, On m'attaque bon appareil comme là. Sabi kangami Allah jeew watu jeew salamu aleykum jeew onon nene saba Allah e nelaɗo mum onon fonno won han meselle oɗon yoota son gonti laɓɓe oɗon taƴa bone waɗa guro ngo fus Bukari he mais mi wonta wiidema ebo mbimami oɗon rafi wayim kono festudude ni so tawi ko selli ko woni e holludemo hoore makko min ɗum wayim kono simmi waye seyfu ni ha joni wat ses tan ɓe ƴeewa mi waɗirta ses par ce que en fait ma kanko woni holon kadi ko noon hakko ɓe rewe makko mbeɗa yafno mbeɗa ñakkini hooram fulla pour holɗum an jogo hakkille e hoore ma gattira hakkille ma joola jonde ma pewna ha feew comme d' habitude no mbaɗandani an jono nel life aɗa ƴetta portable ma aɗa waɗa conseil rewɓe an joni sa waɗi tris ɓen joni no mbaɗata ɓe Fatima min komi neɗɗo tan min andi kan neɗɗo tan il faut être toujours forte ça viendra ko yiɗi ko Allah jogui yalla waɗi en suttude tan mi wiyatama ta waɗa e dal mi anda noon ko kewi dow mais an jogani hakkille no fewi ganda ko poɗɗa wadde ganda ka waɗata wondimi hen Hey. ala yalta yam Bukari yalta yam on dañi sens onon fuɗaɓe Allah ɓe onon ni goni Sénégal he onon ko ni goni Sénégal he wallahi mami aɗo Allah e balle mon onon fof noon onon huɗaɓe ɓe la ilaha illallah onon ɗo hande weɓata onon fof mi waran mone galle he mi yalta amon ko an wawi fawdemi ɗe metti musɗe amon ko an wawi waddemi ni kan guinɗa ha Abdourahmane heɓta leɗɗe ɗe joni Abdourahmane woni gorko Abdourahmane tiiɗi min mi wa ɗum mujje nder ɓerdam Ha mi wasi jungila. Ha. Amad mbara gañam Amad Bukari an kam an o galle men. Galle seytan tan galle bonde tan galle lappande galle yimɓe piya tan ha Bukari joni noon min Bukari hande jinma mi namnade o paa meɗen est ce que wonani gujjo walla criminel par ce que est ce que wujjani nayi jenen mayo galle par ce que en koye wona jaam yimɓe ngandumi Amadou wallahi ha gaɗa wallahi a yaɓɓi kam ceɓal ɗemgal te min hanki jemma mi rendinani yitere ɗum mbali meji Amadou min anke sonno tawi en wonano holde guete yimɓe est ce que en jahata ubbiten o maire namɗen ɗum hono o galle dañatno o galle musibe ala ko woni hen maire pas sonno galle te Bukari ɗe guite ma ɗe guite gujji ɗe e min hol watta pa gujji wonno par ce que affaire on waɗe Amadou wota haaldir noon Non, noon non. wota haaldir noon galle o wona min goto woni heɓa gojji ɗum kam jinɗumi paama ɗum guel joni min ɗum tan ma waddema conseil Fatima mi sohluma ko kewi ko jaam ko jammol ko cohluɗa kam a wawa haalde ɗum mi haala ɗum ɗo komi cohloma ko cohluɗa kam hollum ko kewi he neɗɗo sohlima so ari ma wiyanma wala haalanma mbaɗa ka wawa haalde hakkude yimɓe wat ses noon ɗam wat ses aɗen gañi kam jungo wat ses ƴewta ar tan so arima andu koye Abdourahmane ko woni an ɗeɗo doole mo kollata Ahmad bikkiɗo junggam ko Abdourahmane o ko yimɓe ndeje gattira hakkille ma o an kadi an bik tan fota juuɗe jungo a jogoro hedde juuɗam nde ko woni joni ko woni Fatima ɓe mbimami nde komi cohluɗom sa arna ɗum fof tawtama hen joni haalmi heeɗima voilà aɗan cohlumi cohlum tan ka kalda e jeewo ha hoɗon jeew Fatima won fof jeewaji ganduɗa ɗo jeewo kay goto ɗo jeewo eyyi jeewo ganduɗa ko mum nanti watti mumtude en watti haalde nayiɗo ganduɗa jaɓani joore place mo jeew jiɗami haalde ko mbeddami jeew oto fof min tan ha jeew wala an a tinan ko kewi galle Abdourahmane an ok wala an a tinan ko kewi galle an min aɗa jogui an suusi haalande kam mi wiyami haadde jeew ganduɗa kañum ko jolɗo hande ko mawɗo kilifa winde watta wooro mum cukalel watti joni ko joddade jongo ma joni haadde ɗum ko kewi galle ko foof kala ko ganduɗa ko kewi galle men guila hanki heccanki joni watti ko joɗade no wippine ɗum jongo ma en watta défente ya men joni jungo ngo koko fokkati walla koko min musɓita kam anda mem ɗo tan ɗo ayi ay he Amadou an jongo ma ngoko fokkati kon fok koko fokkatiga de Bukari Amadou an enen jeyɗen ko buuba arɗo gala amen gala konto guurori gala an koñ gañan koñ bolle puyɗa an aɗa hono yan noon nayi aɗa lappateno kori guel subaka ha nangue moto haydara ko heɓanimo ɗum watma sok kay wattam sok jamanu o jiida noon ɗo nden yimɓe ñamantano jimbo e ittugo ɗo jungo rawanede naggal mal ciwal ngal loccirande ha teski ɗum ni noytande wa calminat ɗum tan wa calminat o ɗum galle kam min o galle wa calminat ɗum Bukari an mamin kelta ha jogoma jogo audience dartino ɗo ko Sofia e dow escalier ji ala fof ko wiyan Sofia ne jogui faruji ne waɗani andi ɗum kay ko caggalam o jongoma waɗa ɗum ɗo so waɗno ɗum yeesam ko mi ñamal jaati ko an mbiya min hande mi jotta jeew ganduɗa hande ko mumti min moolamma Allah wala hanam haala jeew mum yo fanam lahar ko yiɗi fof yo waɗ noon wona kanko ko hoppude minen
ko so musi mo atti amen min jodi mi padi mi mom ko mi joddo mi fadi kala janodo so atti ma tawam do ol halam hala je wonen de mi hani ma ko kalam ko noddiram dum o galle ko ɗo iblis jibina galle mo ganduɗa kala ɗo jakorɗa sahi toon daña jaam sahi tawa hen hoɓ tawta toon ko jeygol ɓolol mi anda cincinoɗo o galle kono waɗani hemo duwaw kam ala e o galle anon ko bippirat ma ni hen ko woni hakkuna min e makko ɗum noon haala e dara minen yahmi addamma fewna kasari mi adda yimen kasu accudek mami haalne après tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno kono dole gili senɗiɓe woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena waɗa waɗam ni ñiri mballi gisene simi ñamde ana ƴewɗa ko mbatta ko na mi addoto Allah e balle ma sa yiɗi ɗo hunde a wawi wiide mi weeɗa pour kam wima weeɗa kolo min tan an saka mi wima ya weeɗam min mi ara ma haaju mi ara ma ham pour kam mi wima ya weeɗam an ganduɗa ne woni nder galle enen fusa gallo fof a bonni gallo a bonni an fof woni maire wimaɗa nder galle ya won jowɗa messere ma ñoona mi a bonni jom mbiya mi yomaɗa mi wima ya weeɗam pourquoi muñodiren ko digal welani mamuña curki keɓatuɓe ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam jip gondigal wela yara yeso merde ɓiyami fini an jogimo tagma waw won penowo an an tama won penowo an dal gaɗɗe man ka binen ngal tan haɗa waɗa jogui siwo marché joni o haɗa ɗitinamno ma jinmi ko kalna beele an ka meeɗa taw Sofia mo fiije walla meeɗa ɗum taw wonde gorko walla meeɗa taw gorko dow mum ɗum tan jinmi kalnami he an mumɗañi haalnam mi nana an kaldani yew sa wi kam ɗo mumumi fosunu ko ma ko de an yejji Sofia ko jom suudam walla ka jejjuɗo min adduma ɗo an joni dal ko ni tan mbatton mbiyal noon ɗemɗe mon cukkone guri yimɓe hoɗon bonno te noon ko pene toon ko fof ay goto mon wiyata min yi mi nani mi sikki mi yakari tan hoɗon pene tan guri yimɓe fof boni o aduna tan waɗi yimɓe ɓe ganduɗa ɓe guri mabɓe fof boni sababu ɗe ɗemɗe mon penale ɓole tegone dow yimɓe yew he sokkoye nder min tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe na jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani eɗo sukaɓe seraɓe gonno
kono dole jeli sernive woto wadam ne biddi dam woto wadam ne dingel nena wala ko gondol del yeye wala sa kunci kam fiima ha mayde bonde enay ma te sami fiima wana o wital faade ko jamay se faada ba monito ko ton gubboti da an jasso kudado même tam jiya Cigala ko min kon kuldo cigala no bam fandu non jimi mama an mama jiya acha anda wolo ko anda wolo sa jogino mo fulla jogida faydu wona no mbaɗani mbayra aɗa woni yumma galle aɗa foti fewnude oɗo piyata Fatima oɗo piyata mi fiyamo ha mayde bonde enay onon ɗiɗo fof mbaddami noon mi fiyamo ha mi jooɗo e dow mo e sa fiimo mi anda an ko hedde gurnam ma ko junguma wonta memtude neɗɗo wona ko ɗum mena sirta mumayelo onon jasɓe ɓe mbiɗon kono waɗɓe coalition pour ko deyam onon mi haalta e moon sabu on ngala fulla on ngala fay onon jasɓe huɗade Allah ɓe Iko pada adok on dogala ha do keso haali kay yidi ko heɗen an kay heɗ min tan pour kala doga jeewa he aɗa ko jimmi andindem an wona oɗo ɓiɗɗo woni probléme ma jeewa kalden gonga noon par ce que ken mawɓe wona sukaɓe wona o woni probléme ma ko min woni probléme ma gasi sinno ko wuli bubata buyere jabetake fuɗo waɗa gawɗi waɗa sammere muñodiren pamodiren yo sinno ko wuli bubata ko sambiretake fawe ka bufenno woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni jasela woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni ñiri mbandi jitene sini ñamde so dimbel mama ganduɗa a ala yam res a teddinanim a anda min woni holon hoto on woni ay sa yiɗi pewno ɗuma kaccari aɗa mawni roboyam ay har haroma ko fenama kaccari min mi wona giɗi de mi jogor jommil walla a jommilani de e ko min jeew woni ɗo a jommilani ala jeewan kan nattaɗo ay ano ko gujotoɗa ko ɗo haɗa waɗa parfum haɗa ɓoron e tekke fottinode xaalis o jaha cafroyɗa ɓuurema an kan nattade ay jeewo nden mo ganduɗa ma yiɓoyi joni ko jeewo keso pul woni ɗon haalda e ma kono ay so tawi aɗa jogui caɗele jimmi ko kalda e Allah ko kanko waɗma ɗum ɗo wona minen jeew jewdiden noon ken mawɓe min komi cukalel tokosel ceganaɗo ceganeji kangene ŋacciri yontaɓe sa ɓiɗi hiniram nde ko kosam yaltata hen heure mum beela mbiɗa weltude joom galle ma an noon wonno ka jeewo jippima lelde guila année 160 haydara watti wawde ko ɗum musma haydara min mbaɗanim he andi kalduma onon ɓeɗo ɗiɗo mi ala ko kaldume moon saabu on komi nefɗo haaldude moon on ngala porte on ngala place an noon bonnedagal ma neeti hande mi haalama ko ganduɗa mi haaltanma ɗum gongol lawol noon min mi wona giɗ ka cukalel ay sa yiɗi andude gongo wona ka jiɗo andude gongo jaha namnoɗa joom galle ma ñakki fay somi yiɗi andude mami namdom taw an a tinani goɗɗo tinani ala fulla ala fayda mum tigani andi ko nafa mi laata jongoma e ko woni kadi jongoma ko woni tajew ginan ɓuriide ardude ɗo mais mi annda fof no mbaɗemi sowna oɗo abdourahmane ɗo min potti escalier he ala ko wiyanimi kala ko haalano yam tan ko jejjiɗo tiwi mo haalnatami ko waɗi important mais ala ko haalantami sowna haala sofia hoto jokkit ay on indi mum yiɗa ɗum ɗo nande suudam ɗum anani ko mbimami ko
te worɓe galle amen ɓe sonno koɓe ɗalol ganda ngol ñoli hangol boni ɓe ganda teddinde debbo ɓe ganda yidde debbo andi koɓe gande debbo hoynude ɗum ɓe koyna ɗum ha hoya ko ɗum ɓe gandi noon. Fatima. Abdourahmane, tu vas me tuer de. La façon que tu rentres dans ma chambre là, c'est pas joli de. Eh, yow. Joli zolani fof. Harek nam to man. Hoto Sofia woy. Abdourahmane, ça n'a pas de fugu. Mais anda Sofia. Oh, mais nan fugay ni hoto Sofia. Mbira Sofia. O fuku mbira Sofia. Hono nan tan yidal Sofia ko wadi ko kewi. He, an heji Sofia jom suudam. Et puis après, to woni ko jido damo ko woni. An joni dal ngorda do ko wadde kinape rew janne. Ko mbaram kinape. Eh? Pour que mbaram kinape. Sofia ala do. Alende ay Sofia so wonde. Eh, yema Sofia non kan way wona ma yaltinu. Pourquoi? Me yaltina. Kono mino hay goto hoynata kam hay goto watta kam ko fotani waddemi ɗum takimi ƴettumi décision am ha timmi biɗi ko jiɗɗa haalde ay min to gonmi ɗo hay goto tartinta kam ko belami mbaɗami to belami jahani te mi nawlodirta e Sofia komi ñaguiɗomo dande o sali rokkudemi so rokkani kam mi ƴettat dande hay goto tampinta kam dande nin jibagam ana mi hay yer Abdourahmane de do balle fof o wona doge caggal ma junan ko jidda mbimi mi nawlodirta e Sofia walla nanani min e Sofia min nawlodirta ha aduna firto mi jaɓata ɗum ko gulata indam de ko ɗum woni holko cuguɗa haɗa cohlu welma mettuma ko dow mbaloyta a wawa wadde ham walduyani ma hanan hande force mi yahani Abdourahmane mbima hay saɗa ma yahat mi yahani o wima o yahani gasi o yahani yew sukkuduma yew hay so woni suudu mamma o somi haaldemo ko jom suudu haaju maɗa hen min haali an noon welma mettuma ko dow mbaloyta mbima mi yahani hay sa woni joom gallam mi waliyan caggal ma force yahat mi yahani mi welnaki men o yahat force kam ɗo mi yahani mbima mi yaha mi yattan hen mi sukkunumi an hakkude mo haaju maɗa hen min haali min de kam noppam nanani min kam a majjani min haram nadde Bokari ala fof komi wiya ala fof komi nanani ko bondo ko caga façon fof mi wiyama kono mi haɓama hen hami waɗi fof mi ari galle mi hurtima ɗo arandi ka dewgal joni ɗe belani koma ɗe muño kala mo muñani ƴulɓe noon heɓata ƴulɓe jinmi ko joɗɗa ɗo e suudu ma muña ganda sa yi o dañi sago makko de ay min ko muñmi o galle ko hay goto min muñata ɗum te gandintum mon min e Abdourahmane welata so occani Sofia ko ɗum tan mbawa mbidema yewtere noon yo wel joom galle haala Abdourahmane haala Sofia sa accani ɗum ɗo en ko ranɗon ɗo fof ko lawol luɓira kam nen jeew hande ko an wawi daradar haalami ka ɗo haala ko min o dari ɗo mbeɗa mimani a jaɓat mbaɗa sa jaɓani lawol nani tan moƴƴi min hay goto warata kam hetto mi jaɓata ɗum ni yew an noon fof ko jeeya mbima mi yahani Abdourahmane mbima yahat mi yahani yahat force mi yahani o gan cuglel guel ak jungo makko o wiyo yahani wadde ham yaade ma o wiyo yahani o yahani ko fona force ɗo ko suuɗam yak bowal o yahani ko woni aɗa mijuno ɗum aɗa mijuno oɗo ñalawma yo wal caggal ma aɗa mijuno ɗum mi yahani hande mi yahani ça fait de so sorti dégage regardez-moi ça vilain là probléme aji fu ɗo réglé ak mi buusan ɗo maître je le maître tawam ɗo jam na hollanno kom jam tampere gili ari tampere gili hoyni kam fasiraɓe nan jala on debbo aɗa wura gurdam musdam nder galle aɗa toñe aɗa yenne aɗa huɗe aɗa fiye dépasse timani kadi kalas kadi bukari watti ar Sall kadi wal ɗo kadi haɗa jogui rewɓe ma ɗiɗa Fatima buñɗo jongo buñɗo gara o Sall lelɗa wallahi ko o woni wala ka wallahi ko o woni neɗɗo bolle puuɗi o wenata hirsu an kala jigna men ɓe gurtuno hantam ɓe jima ɓe mbiyata koɓe jibinanima joni noon ko Sall mo gartan waɗa reposé quoi haɗa doga haare ɗo wona ɗo ɗano immo
bukari ɗo mbaal Amadou ko ɗon mbalmi kay eko woni hen no Amadou ana wawa sa tawi neɗɗo ɗani pentinira ɗum sees anda saabu Allah mi finnira sees bukari jogoɗa rewɓe maɗɗiɗa e nder galle alhamdulillahi rabbil alamin benkeruji ngara haɗa wala e saare bukari ko an woni neɗɗo bolle puuɗe an woni wala kaan ɗum ko jaranma ɗum andi ko kalam mam an ni sax day min sax poɗɗa waɗa ɗo balle tati mbala ɗo jammaji tati haw anda an importance ma puɗɗa yaade to par ce que kamɓe ɓe ganda valeur debbo so ɓe gandano valeur debbo tan ɓe ganda debbo no jogui to rek ma moƴƴu mais o to woni ɗo mo jiyam ɗo to woni kam fof ko balñude sira jaaha jonde o rensani Fatima mat min kam comme kangal min hanga ko mi jinnade mbeɗa andi très bien to wondo lekki ko monte mo ko ha heeɓe hoore nde ɗum tagi mo artu ɗon wonte mbaroti mimi handanmi haala lekki oɗo lekki wonde ma forde min mbima noon o lekki mbimam hay jinjata kañum ɓuuri yanninde mbimam so wattama e puccu on mo haala mum hatta allah siri wona caahan kala gonno nder Côte d'Ivoire mbimam kala gonno Côte d'Ivoire kala jaaɗo Côte d'Ivoire ne andi oɗo lekki puissance mum no wayni Amadou aɗa yanna ɗum ɗo joomade kam wona yedde ɗo waala mi jooɗi ɗo mbeɗa miijo mbeɗa yeewa tan ha ɓoyi ɗoygol biftimi leelimi ɗo ɗum eko woni hen eko woni e walde ɗo ɗo a fotani ɗo waala haɗa jogui rewɓe maɗɗiɗa haɗa joguiɗo lilla haɗa joguiɗo miijiɗa Amadou ko an boni ɓerde an Amadou an kam ndey mbaklotoɗa Amadou ndey laaɓata reedu sa dañi wonde galle hatta tawa min guelma en lele Sall a wawa ɗum fidde 16 jeew toon okka ɗum meedi cakkita ɗum ala jiɗɗa nde Fatima min dari waɗi hen jawdal min balluma ha Fatima ari ndi jiɗɗa jonggom Abdourahmane dari hen ha addanma ɗum jogoɗa rewɓe ma ɗiɗo mbaala e Sall meɗen hucciti meɗo woni mawɗo ɗum woni yurmede min mi yurmitakema hen a waldat rewɓe ma hen pourquoi haɗɗo lelo haɗ kam addan haala haɗ kam addan seytani hembe ko enen gondi he min de Ahmad min kam mi hoorima andu an hode keɓiɗa won julɗo hode keɓiɗa won mawɗo kellifaɗo an Ahmad an wadde Sall o was jeeye nder galle he a wonde julɗo hoppuri rewɓe ma jaaha mbaala Sall e mbin beele Sall o was jeeye galle he Sall o hem jeeya jomum so yadi ha dari an a hulat ni kanko fof walni o ren santo wonɗo hay sa jiɗo bammal jeeye walla yikkini en ɗo so suuti ɗum ko mom meme leydi kanko fof mo jaɓɓe o ren santo wonɗo puissance makko moƴƴande barke Allah wona caagan Fatima mi wima noon Fatima min hande o saaha mi yahrade Fatima min jiɗa ham ɗo ko haala tan jogimi kono mimi susade so tawi ko baɗano waɗi yo yaw yuppoya ɗum e oya kam yomo ko leydi oyo yuppoya ɗum kono min kay mbiɗa fewi mi wawna ɗum haytan remade no mom sirani tan de jinmami andidi noon a yiya ma taw yi tan yimɓe heɓɓe rewɓe ɗiɗi tan mbiɗa waɗa hay goto wawna saka ɗiɗo hay gotila wawana ka neɗɗo bolle puuɗi neɗɗo pamɗuɗo fayida tawi noon woni wonde julɗo ko woppiri rewɓe ma gara lelo Sall mi anda ñengti yin jahɗa mi anda saba kasa e sayi neɗɗo noon en haala konngol ngol seppino hengol ɗum jala ayimbo wawana hay goto wallahi en anda kono mi dogani birti han doga suuɗ yoɓe tara hay woyni famɓe fayida mi andinamo kadi min ko probléme mo jogimo ɗum ɗo yo wonemo ko probléme haw anda probléme to tolne neɗɗo ko ɗum noon par ce que kamɓe worɓe ɓe ko ni tan woni jikkuji maɓɓe te rewɓe ɓe pour que ummade hen ɗum hay debbo goto fotani jabde ɗum min somi acciri ɗum ni hen debbo goɗɗo so yini wawi accirde ɗum ni te mi oppirtamo ni hen Abdourahmane kanko fof mo galgal on wayno kanko fof no waɗi ñini ni omo diwa omo danko o yiyata tan waɗi effet tan o jippi waɗi patapata ko naati sude Ahmad argay meje ma jaɓa duwaw ma jaɓa wallahi keɓi Sofia wali suudu fani mat Sofia mboɗi suudu fani mat leli dokarat alhamdulillah ayno jegui jugum pikkidi mom de bima Allah ko lamɗo
gondiren ko digal welani mamunya curki ke bajulbe ko digal welani reni gondi bu ko jam reni gondi gal ko jam yo jam nit ko digal welayare so Jabetake fudo wada samme